Sabu baɗal ko mbaɗatɗen mo ko, e mbaɗatɗen hoore meɗen, mbaɗatɗen fulɓe ko. Mon salmina en, mon salminaama, mon teddina en ngal teddungal. E ɗum weltini mo. Ngal weltini mo, ɗum wona saɗa. Min ngari ɗo Guinée Bissau. Mo wi mo ari ɗo e Guinée Bissau. Ngam sumpa tan addi. E sabu kumpa. Saboda addi ɓe. Sabu mo yiya. Haa mo yiya en. Sabu mo hawra. Haa mo hawra en. Kam min, mi giɗɗo leñol am, mi giɗɗo ƴiiƴam am. Nde wonnoo ko mo jiɗɗo leñol makko, jiɗɗo ƴiiƴam makko. Miɗo hinna on. Eyi, mon salmina en, ɗum wona saɗa. Tiiɗal. Eyi, e doole, mon salmina en e doole. Miɗo hinna on e doole. Eyi, mon salmina e doole. Ko ngaɗɗon on Tabital Pulaaku. E sabu baggol association Tabital Pulaaku. Ko watti kaalumi ni. Ko waɗi haa mo leɓi ɗum. Miɗo yaha nder lesɗe Afrika fuu. Eyi, mbo yehi e leyɗe Afrika piiw fayda. Ko heewi. Leydi to Tabital Pulaaku. Mbo yehi mo tawi suudu, woodi biro, woodi hoore muɗum, aduna tedduɓe, mawɓe, sey ɗo Guinée Bissau. Eyi, mo wi mo jooɗodii e ɓuy Tabital Pulaaku haa ardi ɗo e Guinée Bissau. Ko waddimmi ɗo, mi waru mi yi'a leñol. Mo wi ko addi mo ɗo ko mo wara mo yi'a leñol ngol. Ibrahim. Wano oɗo ni baaba amen Ibrahima. O Ibrahim kanko woni neɗɗo mooɗon. Amma kanko woni mo wi ko kanko woni neɗɗo meɗen, enen neɗɗo Niger. Neɗɗo Niger, eyi. O waɗi duuɓi sono ɓuri 10 omo yaha Niger. Mo wi on waɗi duuɓi ko ɓuri duuɓi 10 ɗi yaha Niger. Hannde o warti neɗɗo Niger. Ah, han kam mo wonti neɗɗo Niger jooni. O suka amen, o ɓiyi men. Eyi, mo wi ko suka maɓɓe, ko ɓiɗɗo maɓɓe. Nani ko baaba. Neɗɗo geeto. Eyi. Miɗo yetta mo. Mo wi mon yetta on tigi ɓuyana seeɗa e golle. Ka waddimi ɗo Guinée. Ko on addiri mo ɗo e Guinée Bissau. Oɗon anndita hannde duuɓi 25. Mo wi ɗum waɗi statut Tabital Pulaaku Niger. Mo wi gila Tabital Pulaaku Niger e waɗa créé ko 52. 22. 20. Ah, 22. 25. 20. Musidɗo men koɗo o. Eyi, mataw noon so tawi wiyaama koɗo, ko haala tan, kono alaa ko jaatigi. Kono noon neɗɗo, hay so ko suudu ma njaltuɗaa, njaaɗaa, so a naati, joom suudu ma walla sukaaɓe ma mbiima bisimilla ma. Ɗum noon min mbiima bisimilla ma e Guinée Bissau. E dow konngol noon hooreejo dental ngal, Cheikh Oumar Sall omo Portugal. Kanko woni gardiiɗo fedde nde, kanko e denndaangal yiilire nde fof. Min kam, weltaare e weytaare dañii kam, sabu mbaami no ko njiimi ko taani men walla mbiyen maam men Jeeri Hesireeni, mo ngannduɗaa ko kañum taanni fulɓe fof, suɓaani Fuladu, suɓaani ɗo haa Niger, haa Nigeria. Lebbi ɓaawo tan, miɗo haaldanno e mawɗo Tabital Pulaagu la Guinée, Mamadou Alpha Diallo. Hay on e hoore makko tawi goonga, mo faami wonde fulɓe nan ɗo, kono o faamiraano wonde Guinée Bissau no jogii hono nde ɗo fedde. Ɗum noon, min njettuma, min njaarma, min ñaagoma tan huunde wootere. Kala ɗo ɓe fulɓe nodda, daroɗa, ciftora Guinée Bissau. Minen ko nde huunde, min ko mbaawmi ñaagaade ma. Kala ɗo Fulɓe noddoya dental Fulɓe, ɓe Fulɓe, ndaroɗaa, tinnoɗaa, ciftoraa Guinée Bissau naaɓe, Fulɓe nan ɗo. Kadi ko Fulɓe yaajɓe. No Niger haa Nigeria, haa Cameroun, haa Sénégal, haa la Guinée. No Fulɓe keewiri ni, ko noon kadi Fulɓe kadi keewi ɗo. Ne jogii noon radio Tabital Pulaagu Guinée Bissau online, ne jogii Facebook muɗum, ne jogii WhatsApp. Hay ɗum ne kadi, so tawii kadi min keɓii gooto e mon tawa ko pullo Nigernaajo naata e heen, mi ɗum kadi ko weltaare. Mi salminii on noon, mi juuriima on. An a yiiraano ɗeen mbaɗa ɗeen ligge ɗe ɓe mbaɗatnoo oon jamaanu. 1960, ari haa indépendance, a yiiraa ɓe mbaɗatnoo ɗeen ligge. Enen Fulɓe en njaɓaani. En njaɓaani jannginde ɓiɓɓe meɗen ɓe. Ɗum le ko maa jannginen. Si en njanngaani han, alaa ko keɓeren, alaa ko keɓten, hay seeɗa alaa ko keɓten. Ko si en njanngii, mbaawen wonde goorum, nde mbaawen nanondirde, mbaawen nanngondirde, haa jokken ko Fulɓe ɓe jokki e aduna he. Porque association o, association ɗi woodi objectif. Ko ɗon kaybiɗen. Aɗa wiyat hiran mo mbiren ɗo élection fori, tawa en keɓii mbo cuɓɗen, cappiniɗen yimɓe, mbiyen ɓe on, o woni yeesoojo meɗen, o cuɓeren. Si ɗum forii han, tawa en ɓattiima laamal ngol. Kono damma ni en jottaaki ɗoon, en mbaawataa. Ko heddii ko piiw, ko ɗaɓɓugol tan no wuurda, haa heɓa politikamente position kenndeejo, hana wondema ko ballugol leñol ngol. Musidɓe meɗen ɓe, ndaaren keewɓe gona ko goni ko, ko en ɓe waɗanta yimɓe ɓe. Fus. Fus ko keɓeren e junngo maɓɓe. Portanto, bakkiloɗen, nanngen haala meɗen ka, jokkondiren, ɗalen pecce pecce ɗe, gonen huunde woorere. Haa Allah faabo en, gonen huunde woorere. Keɓen no jaaren yeeso, keɓen no kendoren ko ɗaɓɓeren ko. Ko ɗaɓɓeren ko en njiyaani ɗum taw. Kono ɗi ara, kono yeeso woni. Ko ɗon kaybiɗen. Assalamu aleykum. Ɗon e mboy moɗen yetta en. Mi salmini kala jooɗiiɗo ɗo, mi salmini giɗo leñol, min ko noon mi wi'irta mo, mi innata mo ko koɗo, mi wi'a giɗo leñol. Fii honɗum? Sabu neɗɗo ko si yiɗi huunde, watta ko o woni waɗde kon. Ko tooli makko, galle ko galle makko. Yo waɗu comme si ko kanko sincidaa ɗum ɗo. Wonaani koɗo men ɗo. No ardi ni, yo waɗu comme ko enen fuɗɗodi he makko. Sabu weltaare nden hinde mawni buy. Meɗen salmina mo, meɗen juuroo mo, meɗen salmina kadi ɓe o acci ɓaawo ɓen, e wonɗo sabaabu haa o waawi en hewtande ɗo. Yaa yo Allah yoɓu ɓe moƴƴere muuɗum. Enen Fulɓe ko no wii ni, sabu ko ɗum woni sabaabu haa ngal ɗo dental darnaa. Sabu Fulɓe tampi, Fulɓe tampinaama, Fulɓe ɓen kadi hinno, enen tigi Fulɓe kadi hiɗen mo ɓe hino tampina goɗɗo. Ɗo haalaama fii lefol. No woodi wi'ooɓe e mawɓe ɓen ɓe holla en wondema si en wonii piici, si a haɓɓii ɗi haa ɗi tiiɗi, a innaama ya a helu ɗi, a waawataa ɗi helude. Kono si a ƴettii piicol gootol, a innii yo a helu ngol, a heliray ngol no faaleɗaa. Ko ɗum waɗi enen Fulɓe Guinée Bissau, Fulɓe Mali, Fulɓe kala ka pullo woni he aduna Allah on, ko maa wonen piicol gootol. Sabu en woni yimɓe golloray en toujours, surtout menen Guinée Bissau ɗo, ko ɓuri kon ɗuuɗude, menen ko men gollirteeɓe tan. Menen si wonii ka fewndo gollugol, ko men woni kurkaaduuɓe ɓen. Men golla, men laɓɓina laawi ɗin haa gasa. Mo wonaani pullo ƴetta ɗum, hara meɗen yi'a, kono men waawataa waɗde hay fus. Honɗum non addi ɗum? Ko enen fulɓe ɓen tan, ko maa fahin jooɗoɗen, wonen piici. Wonen piicol e accanogol piici, wonen piicol gootol. Sabu pullo ka ganndal, o daɗaaka. He yooɗude, wi'ee ka yooɗugol, o daɗaaka. Ka pinal, o daɗaaka. Ka daɗaɗen, ko wonugol anngal huunde wootere ɗo. Ɗon yimɓe ɓen, ko ɗon satti he meɗen. Buy he meɗen, si a ndaari fulɓe, woɓɓe hara hino fadi tun, ko hi, ihi. O holli en ɗo, o waajike en, janngen, gollen. Si en janngi, en golli, goɗɗo waawataa en senndude. Ngal ɗo dental, ko ɗum woni cosaaneeji fulɓe hannde Guinée Bissau, seɗɗa ɗum lanndaade cosaaneeji meɗen hannde, fayda ko gooto gooto jogii ɗum. Ko ɗum waɗi min ndaari, min tawi ngal ɗo dental ko maa min daro, kala ko majjiranoo artiree. Ɓiɓɓe amen hannde ka galleeji amen haaltaa Pular. Ngal ɗo dental wi o mo ɓee ɗo, hay min Pular an on hari laaɓaani. Kono alhamdulillah, ngal ɗo dental hannde, e woni ni duuɓuru, miɗo ara ɗo jooni, Pular an on waawi laaɓude. Kono law non, si miɗo haala hara ko yo mi haalu Pular on, mi waɗa portugais on, mi waɗa créole on. Kono alhamdulillah, dental ngal hino wallude lan, hino wallude yimɓe buy he muuɗum. Yimɓe ɓen hino ko ɗenngal ngal taw woni fow. Si en faamondiri ka ɗenngal ko heddii kon, ɗum ko en gollay, sabu ko maa gollen. Ko maa gollen. Golle ɗen non hiɗe tiiɗi, kono ko maa dukkoɗen gollen. Enen hiɗen faalaa, no o wii ni, e nder Afrik, hara ko fulɓe ɓen ƴetti. Hannde kala ka yaaɗa Afrik, min haali ɗum ɗo he réunionji dente buy, a haalay Pular tun wooda jaabiiɗo ma ɓaawo. Kala ka yaaɗa Europe, sa haali Pular seeɗa tan wooda jaabotooɗo ma. Sa yahi heede Amérique, a haala Pular tan wooda jaabiiɗo ma. Hara woɓɓe mon ko tuubaɓɓe. Lasri maɓɓe ko ga, woɓɓe aru janngu Pular. Ɗum ko yo yi'u, fulɓe ka, fii Pular ka fuɗɗi ɗon, haa ka woni ɗon, hino huunde mawnude. Yimɓe ɓen hino yiɗi en yo en gollan ɓe. Kono ɓe yiɗaa yo en heeru yeeso. Fii honɗum? Sabu ñande heeruɗen yeeso, hettuɗen yo, goɗɗo hettitataa ɗum abadan. Ko ɗum non yimɓe ɓen hino anndi. Ko non ko maa yo en tinno. Tinnoɗen, muñoɗen kadi he muuɗum. So ko maa hara hiɗen muñindirani. Maa hara hiɗen muñindirani. Wassalamu aleykum. Jogiiɗo curriculum forestier, daɗɗo haa won président assemblée leydi Mawlana no Niger. Ɗon alaa ko leɓe, hinaa ɓen tan, alhamdulillah, woni hollinaare meɗen, woni teddungal meɗen, woni enen kala ko kampanooɓe. Mi ara haa ɗo, yo a heen piiw ara haa ga Guinée Bissau, ga anndaano ba mo fulɓe ɗin hee kewri noon haa ko jogo organisation o, min organisation, ko courage mo nanaaɗo. Ko musidaagal wattani, enen mo calmina. Buy hinaa seeɗa, piino wiiri ni, min kala ko noon mi faalano wiirude. Ta ɓe jogo courage, ɓe ganda Guinée Bissau ɗin ɗo. Wolde kala to tabital Pulaar, fii haal Pulaar ɗo leɓere adunaaji. Ta ɓen ciwrori Guinée Bissau, waɗde feere nde mbaɗɗen ɗon haa enen tawa, hay si ko neɗɗo gooto yaha tawe. Sabu naa ɗum hinaa ko satti. Avion ji ɗi goodi, batooji ɗi goodi, kaalji ɗi goodi. Hay ko yimɓe ɓe kawnitina kaalis e haa heen ko yoɓe joom on yaha seettoyoo ko wonaa, artiran en ko wonaa he ɓeyde, ko woni ko yimɓe ɓe paara yeeso, mbaatan en ɗo ni. Mi salmina mesa o ɓii, mi salmina président Abdallah Mori o, mesa no woni ɗon. E Afrika Fayda, no mbo wiiri ni, e Pulaar, haal Pulaar hannde, no woodi he tampinaa buy. Kono noon ko woni ɗum ko ɗiɗi woni en nanngiraani noon jokkere enɗam. He saare ko nde mawni yo, Taw ko galle gooro Fulɓe gonɗo ɗon. Anndee ɓe jokki enɗam. Ɓe jogii borowol gooro, ɓe jogii konngol gooro. Metta hippaade. Taw ko galle gooro ɗon. Ma leydi ndi pi taw ko saare woorre won ɗon, saare Fulɓe, si ɓe jokki enɗam, alaa kippoyooɓe. Anndee ɓe jokki enɗam. Anndee ɓe janngi. Ɗi naɓi ɗum he diine mumen. Ɗi naɓi ɗum he ɗaɓɓugol, ɗaɓɓa he honoore muɗum haa heɓa. Ko teddungal tan. A reenaa tan ko yimɓe ɓe gon ɓaŋoyraɓe genta ɓe mbiya garee de tindi noon men, keddane men nde yeeso ɗo, haa minen kala men mba'a noon. Hinde si en jaɓaani ɗum, en jaɓaani wonde huunde woore, Fulɓe jaɓaani wonde huunde woore. Mi wi'an to hedde Niger, mi anndaa ɗum ɓe. Kono enen ga, Lagine, Guinée Bissau, surtout e Lagine. Yimɓe ɓe jokkaani wona huunde woore. Si wiyaama ɗo ko Lagine ko enen ɓuri toon heewde. Kono a nanta expression, Fulɓe ngalaa expression Lagine. Guinée Bissau wiyaa ko enen ɓuri heewde. Ko ko nafi? En ngalaa expression. Min noon mino weltanii ɗiiɗa leƴƴi jaɓɗi wonde huunde woore rek. Sabu na ko maa leñol yo jaɓa wonde wona leñol, wona uni, wona borowol gooro, nde leydi ndi waawa ɓurtude, nde leydi ndi wona huunde woore. Ɗo Guinée Bissau, ɗiɗa, ɓeyɗa ɓe no gorri o huunde woore. Si Fulɓe gorri no huunde woore rek, a tawa ko Guinée Bissau nafata. Enen ko ɗaɓɓeren ɗo han, ko gonɗen ɗo han, ko fii Guinée Bissau e Afrika pii no yaara yeeso. Ɗum noon ko unidade ɗo fuɗɗi, e musidal ɗo fuɗɗi. En ngonaani ɗo fii enen ngoni contre goɗɗo. Ma goɗɗo ɗum woni contre meɗen, ko haa kawren ɓaada en kawraani, en jaɓaani hawrude, en jaɓaani yahde école, en jaɓaani janngude. Ne noon ɗiɗi ɗe en jaɓaani ɗum. En ndeɓat ɗo haa janngo. Ne en mbiɗo gonɗo yo ko enen ɓuri. Ina e quantidade. En, ɗum o ɓaŋa gacce noon kam mata, ɓaŋa balɓe ɗe waɗata dow. Kam ɓuri anndude, kam ɓuri jogaade ganndal école, kam ɓuri jogaade ganndal Qur'aana, kam ɓuri faamde ko woni e juulde, l'islam. Ɓeyɗa ɓi gonɓe ɗon ɓe mbiya alaa ko gannde, alaa ko goni. A ɗaɓɓani hoore ma hare, a ɗaɓɓani Haalpulaar hare. Homo ɓuri goɗɗo? Ko Joomiraawo o tan ɓuri goɗɗo. Jaɓen wonde normal, humilde. Musiden he leƴƴi ɗi piyo. Ko maa musiden he enen ɓe musiden, jaɓen musidde. Musiden kala he leƴƴi ɓe gonduɗen ɓe. Ko ɓen gonduɗen. Mbo keerɗa o kon ɓurɗa musidde. Idi mbo a heeraani. Ko noon en jottiima he leydi, en ɓurniima ko e meɗen. Pour exemple, tawen ɗon jamaaji. En jaɓta juureeji no ɗin jamaaji ɗi tawɗen toon ɗi. Ɓaada ko enen ɓuri waawde juulnude, mbaɗen jamaaji ga galle woni meɗen ga. En kawra he ɓeen. En kawrata he ɓeen, ɓaada en ɓurniima ɓe koye meɗen. Ɗalen ɗum, ɗalen ɓurnagol. Ko Joomiraawo o woni ɓurɗo o. Ɗalen biigol ko enen ɓuri waawde, enen ɓuri anndude, enen ɓuri faamde, enen ɓuri laaɓde, enen ɓuri jawdi, enen ɓuri ganndal. Ko Allah ko anndi jogiiɗo ɗum tigi. Ɓe tawɗen ɓe. Jaɓen haala maɓɓe kam, ta en mboppaani haala meɗen kam. Jaɓen ko ɓe ngoni ko, ta en mboppaani ko gonɗen ko. En tawat, a reenaa kam ko añ ko heewi ko problème ko jogiɗen e Afrika ko waawa ɓuyraade. Si en jippiima, en ngonii normal, ɗalen ko kollini en ko. Hollinaare wolde nde hinaa ƴoyre ko kenketi ken won ɗo. Ɗayre. Jannde nde, no ma o wini en, ɓii kadi wi'i noon. Ne en ngonaani huunde woore, en janngaani. Bissau ko 28,4% population. Ɗum ko okki presque peut-être 500 000. Fulɓe fof ɓuri heewde e nder. Ɓurɓe heewde e ɓattiiɓe men ɓe, ɓen ko Balanton, ɓen ko 20%. Ɓen woni ɓattiiɓe Fulɓe ɓe. Ko heddi ko, ko 14%, 13%, 9%. Bon, ɗum ɗi anndini en te Fulɓe hitaande yo hitaande enen ɓeydito e ley leydi he. Yimɓe ɗi jaaja tan, yaara yeeso tan. Awa, ko min paami heen e dow investigation ji ɗi min mbatta ɗi, ko woldema e nder leyɗeele ɗiɗi heɓiima ɗo Fulɓe ɓuri heewde e nder Afrik. Ɗum woni taw ko ɓuri heewde population, population locale o. Ɗum woni Lagine e Guinée Bissau. Lagine ɗi jogii, ko menno laarde, jogii 4 200 000 habitants. Hay leñol gonngol he nder maɓɓe ɗo alaa jokkiiɗo ɗo. Ma e ɓe njaasi ɗo 3 millions et quelques ɓe jogii. Awa ɗum anndini en tan wonde maɗa yaara noon. Nigeria en ɗum ɗon heewi Fulɓe kala. Ɗum ala. Awa hannde Fulɓe ini keewi buy he nder Afrique. Si a yii saytiiji, tawa ko saytiiji ɗi Nations Unies nde waɗi ɗi heen, a tawa Fulɓe ina keewi. Kono a yiyoy saytiiji ɗi chrétien ɓe ɓe mbattata ɓen jippini Fulɓe. Ɗin ɗon ɗi na garte. Awa enen kam en mbeltaniima mo. En du'aniima mo. Enen paala sifa ɗum ni no waɗi. Mo yottina e haawaango meɗen to ɗeyɗaaɗe leyɗeele. Mbo annda Guinée Bissau, mbo addira ɓeen, sabu ina makko toon woni annda Guinée Bissau ɗo. Woodi woɓɓe nanaani innde Guinée Bissau haa hannde. Mbo anndina ɓe wonde ma Guinée Bissau ko ni wayi. Jogii Fulɓe buy, jogii Fulɓe buy, Fulɓe ɓe ɓuri heewde nder Guinée Bissau. Awa, kono caɗeele ko men jogii ɗo ko, ko ɗeen caɗeele, alias caɗeele ko ɗe ɓe jogii toon fof Fulɓe, no neɗɗo ɓe ngoni, ko ɗeen men jogii ɗo. Jannde nde yiɗaaka. Fulɓe ɓe yiɗaa lekkol, yo ɓe yiɗaa lekkol. A tawat ɗo Fulɓe ɓe jooɗoo ɗo haa ɓe keewa, ɓe leɓa ɗo noon e huunde fii denda booy, fii makko na nan kaale ɓoɗo fii lekkol. Ɗum taadi hulɓini, taadi hulɓini. Ɗum ko bee si, kono noon wonaa wonde ko huunde fataliraade, non, non. Ko huunde itteteende. Ɗum waawa iwde. Iwa, ko ni iwrata seeɗa, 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 seeɗa. Hannde noon mo ardi ɗo ni, si wiyaama kanko fii Tabital Pulaagu o ari ɗo, ɗum ɓeyda waɗde hokkude yimɓe courage. Sabu minen fondamentalement ko min woni e waɗde ko, ko waɗgol sensibilité yimɓe ɓe no ɓe nanngiri lekkol o, lekkol o jannde. Sabu ga Qur'aana alaa ɓurɗo en. Si ko mbaawɗen he Qur'aana o ko, si en mbaawno ɗum he lekkol han, a tawanno ɗum tawde moƴƴi. Taa hannde Fulɓe ɗi dimmi ko ɓuri ni. Mais kono ko seeɗa seeɗa kono yaarata, a leɓino ɗo, mbiɗa ko seeɗa seeɗa, ko noon noon tigi yaarata. Minen kadi ko ɗoon min ngoni yaarde, seeɗa seeɗa. Min ngalaa piiji buy, min ngalaa capacité financière. Minen ko min jogii tan ko cotisation mo min mbatta ɗo, ko on woni ko min jogii ɗum anndi. Fayda hay huunde alaa ko woodi. Ko ɗum minen ngeto noon. Minen ngeto ñande o ñande minen jogii projet ji keewɗi ɗi min paala waɗde implémenté. Mais kono tawa toujours ta minen mankora seeɗa. Ɗum kadi si on njahoy toon, ciwto ɗum men wolde ma dey, ɓe ɗinin ɗo, no mankora buy, no paala ballal. Eyi, wassalam.